Bassirou Diomaye Faye horejo leydi ndi riwi Ousmane Sonko jagorɗo mawɗo ko secrétaire général galle horejo leydi ndi nantini o kabaru hanki jamma e jeyndi ngendi ndi RTS caggal nde o kabaru nantina yoga e hooreɓe gollorɗe laamu nantini kañumen yoppere golle mumen jinganoɓe Ousmane Sonko kañumen kam ndentino e jammago ngu to damal galle makko to cité Keur Gorgui hollirde balligu mabɓe fewde e Sonko holno ngal leegal finiri hande ma en kumpito ɗo e seeɗe holno mawɓe pelle politique Pastef kam e lundiɓe jiiri o kabaru ma en keɗo e kabaruji ɗi Aliou Dembourou Sow mo fedde APR kam e ñambi Sonko jeeyaɗo Pastef namdal holko saabi Diomaye riwi Sonko matte ittagol makko e jonde jagorɗo mawɗo Sénégal ene humodiri e kongi ɗi o suuti hanki to suudu députéɓe Sénégal tedduɓe ko ɗum woni toɓɓere men bisimilla payeten ko to cité Keur Gorgui toon Ousmane Sonko jagorɗo mawɗo Sénégal guittaɗo e jonde mum hooɗi gila hanki jamma nde o kabaru nantina jinganoɓe Ousmane Sonko ndentino hollirde balligu mumen fewde makko holno ngal leegal finiri subaka hande gollidiɗo men Bocar Tall yahani en toon humpitade Seydi Tall a salminama salminama Aissatou Ly en calmini heɗiyankoɓe ɓe mati yimɓe ene keddi arde ha hande toon to cité Keur Gorgui noon jaati Aissatou Ly no mbiɗa joni ni e gardiɗi kabaruji ɗi wondiɓe Ousmane Sonko nana ngara ɗo e galle makko guila subaka law hande ha joni won hen ɓe min kaldi ɓe gandini wonde ɓe ngari ɗo guila guite laaɓani mette ina yiyo e jeese mabɓe no feewi kamɓe wondiɓe Ousmane Sonko ɓe suko gorko mo kaldumi joni omo ɓorni wutte ina waɗa natal Ousmane Sonko ina winda Sonko président 2029 o holli wonde ko jamfa mawɗo hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye jamfi Ousmane Sonko e fedde Pastef ɗo to kalaten Aissatou Ly won kaake Ousmane Sonko ittade to galle laamu ngu ɗo hodno to puɗɗide artirede ɗo e galle makko e cité Keur Gorgui Ousmane Sonko noon o ngabbi joni e mobile makko o yalti galle o kono en keɓani kabaru labɗo e to fayi konko Ousmane Sonko to banggue wondiɓe Bassirou Diomaye Faye ɓe kolli kamɓe wonde tan taade nanodiral wawa wadde hakkude Ousmane Sonko jagorɗo kiɗɗo o hoorejo jagorɗo kiɗɗo o e Bassirou Diomaye Faye ina haasi walla ina haani kokko Bassirou Diomaye Faye o itta Ousmane Sonko e hooreyaku jagorɓe leydi ndi Aissatou Ly a jarama Bocar Tall humpidde nde o kabaru nantina hanki kanko ittagol makko e jagorgal mangal leydi ndi won mbiyen jagorɗo Mouhamad biyeteɗo Mouhamad Abdoulaye Ly hoorejo suudu fina tawa musée des civilisations noires nantini kañumne yoppere golle mum ko hono noon wonande El Hadji Ndane Diagne hoorejo gollorgal biyetegal Sonacos holno jeeyaɓe fedde Pastef jiringal pellital Bassirou Diomaye Faye ƴetti ñambi Sonko holli ɗum ene jortano keɗoɗen mo e fandu haala Moussa Oumar Bari ɗin ɗon haalalaji wiya ko Ousmane haali ko ɗum wono ko ɓe kaldino walla wona ɗum ɓe kalduno namdal ngal jarani yimɓe no goɗɗo hen si hunde kewi namnotoɗa ko hoɗum kewi to ummi mine ma won komin kaldi ha addi a laamima leydi ndi nde min kaldata wiya ko ɗum ɗo ndeweten a jaɓi min ndewi hen ha a laama a ardinama jaaha aɗa yalta e ɗum mi wima artu e koɓe kalduno ko mbiɗa an han kadi tan a jaggi laawol gongol eyyi ɗum noon neɗɗo so tawi ko hakkunde men tan ene wawi haadde hakkunde men kono ko rendini Ousmane e Diomaye ko affaire leydi ndi saabu nde o wiyata yo ardo leydi ndi ko haalte hande ko ɓe kaalino ɗum hanki o wino Diomaye simin jeeyi ha jippima laawol mami food noppi ɗi mi artirama e laawol min sikkumi ko Ousmane woni haalde ko siwtinde tan ko haaldano ko ɗum tan woni hen yo on woni ñambi Sonko goto e mawɓe fedde Pastef ha joni Aliou Dembourou Sow kanko ko tawaɗo e fedde APR o wi ɗum fotino wadde ko ɓooyi keɗoɗen mo e fandu haala Moussa Oumar Bari ko adi fof ko mbiyeten ko ɗum échec mo ganduɗa kay leydi he mbo yani heddi han kadi ko solution kamɓe ndenduno o wi ko min woni an woni min ɗum eɗen gandi koye konngol tan mais wonko ganduɗa so yettima ɗon tan sertata laaɓa par ce que état kañum ko état leydi ko leydi ganduɗo holko woni président de la république peut être so tawi kanko président de la république omo andi holi président de la république wonko fotano yettade ɗo ni en jiino guiloɓe ngari quand même hay hunde ɓennani hay hunde yahani hay kamɓe koye mabɓe eɓe gandi yahani donc tolnima ɗo o itti peut être ñagotoɗen Allah kay ko yo tek ko ganduɗa Sénégal ene daña hen yahrude yeeso o jokko ko tawno ko ɗo par ce que kalɗo emo haalani ene andi o tawi
leydi ndi ko inde laawol ɓamtaare. yo keɗiɗen ko Aliou Dembourou Sow jeeyaɗo e fedde APR nde hoorejo kiɗɗo leydi ndi Macky Sall. Ceergal hakkunde Bassirou Diomaye Faye e hoorejo jagorɓe makko Ousmane Sonko wona bettere walle ko ngalɗini lural ɓe mawɓe Pastef ɗiɗo ɓooyi ko fuɗɗi ko ɗum holli Alassane Samba Diop jeydiyanke kertorɗo dawro e biyol makko ko yawni nde ceergal ko ɗi konguɗi ɗi Ousmane Sonko suuti hanki to suudu député ɓe leydi ndin. Keɗoɗen Alassane Samba Diop e fandu haala Ibrahima Timmy Ba. ngal ceergal hakkunde Bassirou Diomaye Faye président de la République Sénégal Ousmane Sonko premier ministre ɗum koko fadano duuɓi ɗiɗi eɓe jaada ɓe gonde leydi kono ɓe nandirani Ousmane Sonko e hoore mum yeehi assemblée nationale wi kanko Bassirou Diomaye Faye ko ƴetti lawol muɗum kanko ƴetti lawol makko sukkuɓe noon noon ɓuuri iddude haala ka ha ɓuura bonde ko premier ministre ndi assemblée nationale hanki aljuma ko wi toon ko ha mbiya o yimɓe foof député ji fof kanko o yaadani e président ɓe nandirani yimɓe noon soɗo gonde laamu fecciraki laamu goto taw wonata laamu goɗɗo rewa hen cikku mo ɗum président ƴetti décision yaltinimo e gouvernement o joni o yimɓe ne paɗa joni ma prochain gouvernement holno wata yarude holno gono premier ministre kono ministre uji par ce que premier ministre Ousmane Sonko ittande gouvernement fof itta